بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe aya o habrirde tvn plus ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wondirde fof on calminama min calmini on goto e mon kala inde muɗum e yettode muɗum ene wayno fawru ganni artiɗo kadi hande alkamisa foof e oɗo saaha min ngari yidde yewtude on e teddinirde on kala ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde émission fawru ganni hande addani on koko yewtanno hanki lamɓe émission fawru ganni addani on hanki koko ɗoftanno jambareɓe émission fawru ganni addanno on manano dudorno ko lawagu so tawi wiyama lawagu noon eɗen gandi ko labbo dikko pullo samba bambado demba ɓeɗo jiiduno yumma e baaba ɓe gari ɗo kadi yidde weltinde pulagu ene wayno ɓe gari ko yewtude koye mabɓe équipe mo gadduɗen hande o noon ko équipe lawagu andaɓe lawɓe tawi kadi manano diduno ko worɓe lawɓe e rewɓe lawɓe wiɓe kañumen hay hunde ala ko jogue aduna so wona mana ko goni ko e yidde weltinde pulagu ene ardi doggol ngol malaw dono malaw waɗɗaki bonba jappani kiitaba on woni manano didirno Samba Julde Sow gorko labbo mo ganduɗa hay hunde bonnani e jamanu o rewe makko ko malaw debbo so tawi no debbo ne fiilatono malaw min dokkanmo lefol ngol on woni Tullay Ali Sow kadi ko debbo labbo bawɗo yimɓe belɗo dande kewɗo teddugal kewɗo needi rewe makko ko Tullay miñi ko a joni de ko malaw de so debbo ne fiilatono malaw tawno komin tottiɓe leppi ɗi kañum woni manano dudorno Huley Ali Sow tawi ko miñi ko ɗoftiɗomo ɓeɗo rewɓe lawɓe noon so tawi en kaali en kaalat Dabiya Odeji en kaalat Likseyba en kaalat Fouta kaalen Bosoya ko kamɓe hande ngari ɗo e émission fawru ganni mo télévision Mauritania 2 yidde weltinde bandiraɓe fuutankoɓe hade hay ɗum noon min kalda e malaw gorko waɗɗaki bonba jappani kiitaba malaw dono malaw woni Samba Julde Samba hamin jiiɗi calmina bandiraɓe min calminma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh minen mbawi tan ko jaɓade kadi ko adi foof wonande wonɓe ɗo liggotoɓe ɗo ɓe e wonɓe saraji ɓe foof mi salminiɓe kadi mbiɗo juuɗoɓe kadi mbiɗo ruttaɓe kadi teddugal ko namdiɗani fo koko poɗɗa namnade ta namdimama ganni ko lawɓe foti no titrade mi haalanma hen ko ganduɗi salminde bandiraɓe eyi mi salmini noon debbo e gorko suka e mawɗo wonande liggotoɓe ɗo hen nayyi e tawi ɓe mi salmini juurimama jarama joni haade men fuɗɗade golle mboɗo yiiɗi rewɓe lawɓe ɓe manano juuɗo noon dokka en daade seeɗa Oje sañaladio mingesa oje sañaladio bedoro oje sañaladio bedoro oje sañaladio jome oje sañaladio gandon ko lawbe kayti oje sañaladio kambe sobe kaydi be nyumgilo oje sañaladio o toro jammi o mi tori oje sañaladio gandon mi wona toro to oje sañaladio Allah ne andi mi wona jelella oje sañaladio nenam mi wona ti alkoli oje so mi wona labbo sawana komin woni téléphone leydi ndi labbo somi sonni mankara labbo ñaguiɗo jamal biro jame ko noddanore noddi tan Ablaye nenamol ko kalda Ablaye nenamol ko kalda yo gorko mbaña
nyalle jam yoje sanyala an mon garda e galle ma an mon garda e galle ma gorko nyallo woy nderi tiro e yawur coɗo toɗo mo mbimi aɗa wonde bande en bande en rewɓe worɓe kala tata layne nam iwri he gorko nyallo woy nderi tiro mbimi noon en coori indema soodi indema ko teddungal yo soodi indema ko teddungal yo dokkon ko maya majjara wonno jawdi o laatitimo o soni wulatandi ɓokkore jawdi kay yatta mayde borsa kadi yatta mayde ena riwa kolle koyeramle e sinno kay jawdi ne haɗanno nden jambere kursama era wona nanlele hoore nayi e mamadou dialel joom nayi woyi o jonkiji toɗi pola woni ko poƴol ñamba gabi e lawɓe yoro demba jallo woni on ko demba wel innira e pullono yode hoore nayi o pullamde guɗami fo e pullo yomi rewe nduudima o yo worɓe jaw ñalle jam wona o yo rewɓe worɓe kala min noon worɓe jaw belan tan min noon rewɓe jaw belan tan min o di kumolel kumbalari on ko kumba sooru innira on ko kumba sooru innira ko pullone yode hoore nayi e pullamde guɗami fawa min o di kumolel kumbalari lawɓe oɗo farmana jallo woni on ko sehlammo wona dikkale ko pullone yode hoore nayi on to ummu salamu jallo woni ɓen ko fulɓene joore hoore nayi komin gandu oumar weeli kam o ko jontaɗo tiɗɗo hoore wonanke rewɓe worɓe kala e lawɓe yoɗo sincu bane woni on ko sehlammo wona dikkale on ko sehlammo wona dikkale o rewɓe ɓogge ñalle jam lawɓe yoɗo huuɗa yumma woni mimi nomatey haadema wawde koɗo e ɗaccu ha mbawa hoorema ko joom nayi keccini jowrata e lawɓe o hoɗo kuro hafsa woni e kuroyam pembel nayi pewe kongel beso e netaka sara seydi si koye hakkude jeegoɗo kuro yum mam moƴƴude ngaraɓeli e haade koye taweɗa luudeɗa ko haala ma tan haalate e gedde mo jibini moƴƴo ngari e on yummu serata e bele tewo ibrahima ba kay ko jumo e jaɓe to tawna wawiɗo an woni ñanto ñaga seyin on so haalimi yeddora ko joom woli o dakkante nguyat e yedda kadi tambo neltire ganda kay bande o belaɗama e jaariɗo mago padoma pamone men maane metto winoma on samayi ñamaten e lawɓe woni dey wayanno mi winoma yidde koɗoy wawde koɗo ɗaccu ha mbawa hoorema ko joom nayi keccini jorata e joom nayi keccini jorata ko hande jullante jagante e lawɓe yoro cabbi sone woni e lawɓe yoro cabbi sone woni min koye kumpille weeli kam e pullone yode hoore e pullone yode hoore pullamde guɗami fo pullo yomi rewe nduudima yo bosoyaɓe ñalle jam ana woɗi rewɓe worɓe kala mimi nomatey haadema wawde koɗo e ɗaccu ha mbawa hoorema ko joom nayi keccini jorata lawɓe oɗo jaari yumman woni e lawɓe oɗo jaari yumman woni min ko jeewo paane weeli kam min ko jeewo paane weeli kam e lawɓe woni dey wayanno mimi noma yidde koɗoy wawde koɗo e lawɓe oɗo julde jawno woni min ko julde yumman weeli kam min ko julde yumman weeli kam e lawɓe oɗo jaari can woni e lawɓe oɗo jaari can woni e lawɓe woni dey wayanno lawɓe oɗo cilo bayla woni min ko cilonenan weeli kam min ko cilonenan weeli kam e lawɓe woni dey wayanno ɓende ko yoɗima yoy gomayɗo wanda ngara malade ɓe ko subalɓe tumpotoɓe ɓe ko subalɓe tumpotoɓe ene mbawi yidde
nabde kala oje e yo rewɓe lori nyalle jam yoje e yo rewɓe lori nyalle jam yoje saña baramatullahi uri jam yoje e seydi cammi jaɓi golle maje e ñande jewru mare ñallanoje saña e ñande hen ala marsine yoje billa ay sugal wakkamoɗo moftanaje min noon rewɓe lori ngaylan kam yoje min noon rewɓe lori ngaylan kam yoje lawɓe oɗo ay sara yumman woni yoje e yo rewɓe lori nyalle jam yoje e lawɓe oɗo jeynaba woni yoje min jeynaba nenam weeli kam yoje e lawɓe woni dey wayannoje e somin waddi faari banalire yoje wonko faari ba imiraje wonko faari ba imiraje e yo rewɓe lori nyalle jam yoje e yo rewɓe lori nyalle jam yoje yo rewɓe looti nyalle jam noddi ko looti beelal jeeri wela ndiyam moƴangen joogoɓe gural ceerno ndiaye so tawi en kaali babaɓe looti beelal jeeri yaaja beddaji yooɗo dagotoɓe en ciftorti hen ba amarelage e wondude adama ba e jeemum hawa kasum doro mbiɗa andi ɗoɓe goni foof mana haqqillaji mabɓe keede télévision o e yebde émission fawru ganni ɗum noon eɗen teddiniraɓe hen en teddiniri hen dendagal biyowo mbimi e nanowo pular welto hen kadi no mbimi on ni min gadda noon ko lawago mbiɗon ko ni tan wayanno haade ko ni wayanno noon firti ko hanki ko e ko hande ko fof ko gotum ɗum noon malaw dono malaw min jiiɗi kalana min labbo hanki hol fof ko farnoto noon labbo hanki farnoto Abdoulaye Mbaye a jaram a namdimam noon ko poɗɗa namdade jabuma hen acca galle e lawago lawago hanki minen min tiitorino tan ko jambere amen tan e saramaji amen e sawtaji amen ɗum fof woni premier komin tiitori min tawde jinnaɓe amen sa dañi ɗeɗo gueɗe timmi a heeɓi gorba ma moƴƴa hankkadi ne wayno hankkadi lawagu ma ko timmi ko heddi ko noon ko hanki ko labbo tinete ko labbo tan saabu hay sa yiiɗi debbo a ari e wuuro aɗa darta debbo ka labbo ka cehowo sa tawi ɗon cehirka nde haalama haalete mana eɗa hoore bowal cehirka tune jooɗoto ko ɗum ko eetoje ko lehe mbatte dokkeɗa serem ƴeeweɗa ɗo meccal ma tolni saɗa wawi seengo ma ne moƴƴi sa ñaaguima ɗon debbo an a heɓat so wonno mbaɗɗa tan wodat kadi no jiiɗa ko heddi ko noon lawɓe hanki e lawɓe hannde eɓe ceertini kono kadi woni heddiɓe ko hanki wonno hanki so labbo dawino dawata koye ladde so dawi soppi hay sinno noon yiɗi mbabba ko ha heewi fini weeti sehi boɗum walla sehi ɓunuɗo muɗum walla sehi lehe muɗum so yeewi koye ñalawma gooto he so dañi ko dammol so dañi ko ngaari meeɗa ɗum moftude so yettima tan yakkirte e ñaamen koye ladde yummino tananami hanki ko heddi ko noon taw ko ñalogal lawɓe ñantogal hakkude muɗum e daaba muɗum sukaɓe ma ene mbaala ga kiccaji daaba dawreteɗo itte hokke e ñaama sabu hirande en degeteno tan fecce ɗum ko gueɗal babba ko heddi ko yimɓe ñaama sabu babba kon yimɓe hanki amen sa refi debbo a tengani ɗum babba tan weltaki a tengani ɗum babba weltaki heddi ko noon babba hanki e amen ene tiiɗi way kono puttu ndimo hakkude muɗum no gawlata e waddata e mum walla no ceɗɗo waddata e mum noon babba amen hanki wano sabu cinkal fof emen mbaɗanno ɗum e dow babba ene waɗa neggude kosiji ene waɗa neggude kasaji ene waɗane hay mbaji aɗa waɗɗoto noon babba ma tan cinnana ɗum kulle
paandoɗa wuro so hunde ma wi toon tel wonɓe ga ɓe ne gandi ko faari ala lawagu ene mofti ko tii ha heewi lawagu ene mofti ganni te minen ganni o kadi ha joni min keddi hen ha joni min keddi hen ha ɗo e nder nuwa so ɗo ɗo gonmi ɗo hay ɗo ɗo garmi ɗo hen e télé o mbiɗa woppi séléma jam ne jooɗi koɗi gollorto hande moppani han noon sa namimama namɗa ko poɗɗa namnade min mi jaabuma hen fakki gandu mbabba gorba ene tinno e labbo aɗa wi wonde so tawi barme defama waɗide pecce ɗiɗi nde feccere rokke e mana guura bello nde feccere moftane e mana gorba ba mate so tawi Allah waɗi jaam en ji subakaji ɗi gorba ba mate ene wawa wonde eɓa wawa harde ba wawa liggade donc ɗum firti ko maalaw ene fanorno babba maalaw ne fanorno babba joni noon hanki no jiruɗon bamɗi hanki ɗi e bamɗi hande ɗi son ji hande bamɗi hande ɗi no mbayi yurminaji ni holno ɗum wayre mon minen mbiɗa andi hen ha ɗo ɗo tolnanimi Allah ɗo alade hay leɓol mbabba kono kala nde joom sare wirtimi ene haɓɓi mbabba so wi ɗum sawru fees tan elle koye keetam fi Allah yam andude bamɗi no min kutoni ɗum ɗo kadi min haɗa jartanimi Allah ɗo hen somi jole saren mbabba so joom mbabba woni fiya tan mi ƴeegat yata andude mi nafoore bamɗi hanki ale e yiɗude jinnaɓe min kutoto noon bamɗi so titorino ɗum mbabba wonano sara yam est ce que heddi noon ɗum noon mbabba wonano sara e moɗon Tulla e Ali Sow e Houlé Ali Sow holko dokkoton min ɗo joni min dokkon ɗoddade seeɗa belɗe kadi bisimillah oya siddalaye similare mi gesa siddalaye warama an beloro siddalaye mbinoma doro jam yo mi dori siddalaye gandol mi wona doro doga siddalaye e salam mi wona jelelawo siddalaye nelam mi wona diyal boli siddalaye e somi wona labbo sa wona siddalaye ko noddanore e noddi en siddalaye ko noddanore e noddi noddiga en siddalaye awlayi ummamol ko kalda siddalaye awlayi ummamol ko kalda siddalaye gorko mba a ñalle jam siddalaye ɗo gorko mba a ñalle ñalle jam siddalaye awlayi nenam nele jam siddalaye sangare funnaɓe nage maji siddalaye sangare o tolli worgo jaɓi siddalaye awlayi weli yo omi yillo ɗum siddalaye sanga noon nde ngal fettitori siddalaye awlayi weli yo omi yillo ɗum siddalaye joom cewɗi ceeɗana ceeɗanaɗi gude siddalaye gorko mba weli yo omi yillo ɗum siddalaye joom cewɗi ceeɗana ceeɗanaɗi gude siddalaye ñanti nde ɓe ñaaruwal siddalaye jaroji inde Allah en siddalaye jaroji inde Allah en siddalaye mi mbino wonmire pullo e labbo kaɓi siddalaye kadi en ganda andal e mbambodira siddalaye tewo kañum en jiiduno siddalaye coori ko balka e ɗirdugal siddalaye kamɓe jaari bano weedunayi siddalaye ɓe jaari kaja kumbagal o siddalaye ɓe jaari e nayi kesol kum siddalaye ñine hen mo jogi jogi nagge ɓira siddalaye gedde mala a nagge ɓira siddalaye oɗon gandi bani ko ndungu mbeli siddalaye ko ceeɗu kaɓante siddalaye horanti fun jale siddalaye nenam so wona wawde ndema siddalaye nenam so wona wawde ndema siddalaye rewɓe lawɓe e tere laabi guide siddalaye gedde ma adi yiide kala siddalaye mami yetta ɗum mi yena ɗum siddalaye mi yana ɗum ɗum sirede sara de siddalaye somi yana kanka baara ñira siddalaye yokkuɗo fu nange nange maji siddalaye sangare o tolli worgo jaɓi siddalaye kono ɓura doge dande wuuro siddalaye ɗokkode kumbiɗo kaaji muti siddalaye dedde illade bawɗo weli siddalaye dedde illa ade bawɗo weli siddalaye lamɓe ngulle weli muke siddalaye lawɓe noon kadi jeeyi e sonna nayo ɗon siddalaye lawɓe geeso joni joni ɗo taro siddalaye ɓe geeso joni joni sandu fide
siddala ben gaso yoni sallu side siddala ori ayo ba fari fadi siddala ka bam fari bana yire siddala yo gor ko jabu yalla jam siddala ene mene jabu de dene weli siddala ene mene jabu de dene weli siddala ka de wonji mu no mi gol siddala mu mu de en am jimdu no siddala jam yalle ko dai ko ko sungel siddala ko damu mi mirandam balam siddala ko damu yo geji maade siddala jam yalle yu man fadi bano siddala jam yalle yu man fadi bano siddala dikkan jibina ajoro ndogi siddala joro ndagi basal wodi siddala joro ndagi basal wodi siddala ko nodda nore no dien siddala ko nodda nore nodda en siddala ni nama dai hade ma wawde kodo siddala ba hore ma siddala doro jam yo mi dori siddala doro jam yo mi dori siddala odan wonni mi wona doro dogo siddala orso alsan me nam mi uri siddala orso alsan me nam mi uri siddala gorko nyallo woy ndere biro siddala gorko nyallo woy ndere biro siddala ya wuri choro todo mo siddala gorko ma pese selana diwa siddala ma pese la lana ngabodo siddala ma pese la ngabodo siddala ada ando gawdo wadara ko siddala la ko elwa awyo wasu siddala doro jam yo mi dori siddala doro jam yo mi dori siddala odan wonni mi wona wana doro dogo siddala sallaw mi wona jere law siddala ko mi jili leyde kala siddala hada maga fellana siddala haro jiba hada dire siddala jalte mo yi ko jini ko siddala kante mo wonani ko nanni ko siddala billahi ma ma wana mbami siddala ko bajo dani dani jewno siddala bajal dañan dani sere siddala yo do mo kinu nomi woyi siddala kany woni bayi simi jali siddala on jewo yu mo ɓuray baba ele siddala jibina tanna illi sere siddala on ko ɗon woni ettade siddala on ne kani wona tan jaadi tam siddala on ne kani wona tan jaadi tam siddala ngaw mo woni ide wayanno siddala ko dine wa wayanno nde wela siddala o yo woda ɓe ñalle jam siddala no wona ɓe worɓe kala siddala o tama kay mamma kay siddala an non garda a jewma siddala o to dine na mi miye siddala o to dine na nami wuriye siddala o jebal wo kana ɗale woni siddala jewo joni no noɗo koɗel jali siddala kanko defan noɗo tula balu siddala ko tula bale mo jaliba siddala min nyamno bakara bakarala en siddala na bora sanne ene woni siddala yo woda ɓe ñalle jam siddala an non garda je jewma siddala kada kay ne na woni jewma siddala jewo joni no koɗel jali siddala jewo ɓen fone pali siddala jewo ɓen fone pali siddala yabe horo puwe jallo woni siddala ko nyallo koye woy nder biro siddala ya wur oɗo toɗo omo siddala an non garda je jewma siddala an o ne na woni jewma siddala jewo ile ɓen fone pali siddala o tamir fayi wuriye siddala an non garda ta jewma siddala alwane na woni woni jewma siddala ya hawane na noddanowo siddala ben kadi gani nam yecciri siddala kadi no yam ngari ko ko yeeso woni siddala kadi wakina tamborowo siddala yo woda ñalle jam siddala ko rewɓe worɓe kala siddala ni nama dai adama wawde koɗo siddala da tumbawa a hoorema siddala doro jam yo o mi tori doro jam yo o mi tori siddala non don mi wona doro doga siddala non don mi wona toro doro doga siddala salaw mi wona aƴere lawo siddala ne nam mi wona wona diyal boli siddala so mi wona la ko ko sawanawa siddala so mi wona la ko sawanawa siddala ko min woni telephone leydi ndi siddala billahi la ko so mi so ni man kala siddala so mi tori debbo rabiyal siddala so mi tori debbo rabiyal siddala debbo dabe o wali nani siddala debbo tilo cellade nani siddala debbo haare beeli nani siddala gaskarawa nde noodi en siddala beli sowe e gawdule en siddala duranna ke fada fatani cuuri en siddala ko korko jela fummurde woni siddala mi tori bedo mbay takko jiba siddala ko gawdo wulay dere en siddala may rama ani gorilo siddala doro o mo nya a umata siddala doro mo nya
boosoyaaɓe ñalle jam amin kono yo aduna o fof ñalle jam e so tawi en kaali boosoya ciftoren kala halde boosa en mbi kan Mouhamed Abdallahi ko gorko toroɗo moƴƴo daraniɗo manano juuɗol no leñol ngol somi jiiɗi boosa en ciftot ton min mbiya kanko e galle makko on ɗo ɓe mbawi wonde fof kadi en calminiɓe so tawi ɗum yawti maalaw dono maalaw min garta e ma min jiiɗi kalanamin maalaw hanki so tawi yonti ene yaha ene yillo yo fullo jarga holko hewno yoɓade bisimillah konni andude e ko gandumi kadi ko wiya ko labbo tukku fullo samba bambaɗo demba ɗo ɓe gummoniɗi wiyete jaɓɓi ngeeri fuɗɗinayi fuɗɗi gaynaka fuɗɗirdugal badda ari ɗalolgal eri yetti gawri kewndi yetti kotan kewɗam yetti arsuku yetti yaadende yetti labba hanki sono yilli o fullo muɗum yahan tan ɗum ko ɓirdugal yahan ɗum jaɓɓorgal yahan ɗum fendirgal e pewnolgal kinnorgal ɗum tirata kaɓɓa e mbabbe ma sa yiɗi tawdi mbadda e wuuro mbadda e ɗumgal ngara ha e fullo ma sa yettima sa hirnata joka e muɗum sa yettima ɗumgal ngal rimte so ngal rimtama so fini weeti subaka nodda fullo ma o era leheɗe mi ari sallinde ɗum ɗo kam mi ari ko kuɗugal mi ɓeɗɗode maɗen ana gasi fullo ma heddima hakkude ma e fullo ma so yiiɗi hokkuma wiige so yiiɗi hokkuma ngaari so yiiɗi hokkuma gayɗiɗo so yiiɗi hokkuma gayɗiɗo heddi tan an ko ponnoɗa wadde hakkude ma e fullo o ka waɗi heddi koko ardigi ma addata heddi ko ardigi ma ɗo noon tulla ko dokkoton min ɗo
godala jeje gonda re wayo nga mamma sire temma sanda re le yo anyu le temma jenda re le yo anyu le temma jenda re le yo mojo merjane be kanda re le yo mojo amar gayam ramma kainda re le yo bandu amar gayam ramma kainda re le yo warga nyallo bende tilonda re le yo warga nyallo bende tilonda re le yo e lawe oru pinta jalo kainda re le yo bintane nambeni kanda re le yo
e puloyo rokkam ne bamboɗo ɓira jimmam bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi sikku on jiiri guite moɗon on nandiri noppi moɗon ɓeɗo rewɓe lawɓe jooɗiɓe ɗo hannde e émission fawru ganni motani ko mboɗa haala on nandiri noppi moon on jiiri guite moɗon ko jigui labbo ko fof nana e mabɓe jigui labbo ko teddinede jigui labbo ko hormede jigui labbo ko ittanede gueɗal kono wona hulede en yettiri Allah e nelaɗo muɗum ene wayno émission fawru ganni ko ɗo hadde moɗon hojomaji ɗi dokkanɗen ɗe ɗi kuuɓi en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ɓe cellani ɓe yo Allah hokkuɗumen cellal ɓalli mumen wonduɓe caɗele ɓe yo Allah itan ɗumen caɗele muɗum ene wayno fawru ganni ko ɗo hadde moɗon en ñaguima Allah noon yo Allah hokken tawtere alkamisaji kewɗi allahumma salli ala sayyidina merci on jarama so Allah ko mbaɗɗa ɗo ko wayno tiiɗi kadi neɗɗo ma tiiɗi e hoore mum nde wawa tiiɗede ɓe jotodiri minne kadi min beltima no feewi kala weltare no fotiranno min beltima noddude lawɓe tan e radio tan yo ngar mbeɗa yiiɗi heeɗade ndo télé